ye bandiraɓe halpulaar on calminama on juurama oɗon mbiya on mbaɗa abonné mbaɗon partage mbaɗon like hande komi gaddanno mon vidéo goto e Alibaba quoi holno mbatton ha codono nder Alibaba walla saɗa yeeya anda ko podɗa yeyde e Alibaba walla ko podɗa toon sodde mi holluma hande affaire goto mo ganduɗa ne weeɓi toon to Alibaba toon to Chine joni sa addi ɗum ɗo e Sénégal e a dañat hen kalis ha heewa dara mi holla mon ɗo par exemple airport aji comme par exemple airport quoi poddorren airport d'abord on jiiɗiɗo airport aji joni miɗen ɗo e Sénégal he mi anda no foti meɗon sodde airport kono seerat quoi joni je oɗo airport par exemple oɗo kanko jarata ko 957 sen tellima ni min jii goɗɗo ɓurɗo webde daro mi tello seeɗa ƴeewan ayi on jii oɗo omo mbanmi curseur oɗo o jarata ko 731 temedere capannayyi daña ɗum joni est ce que aɗa andi no foti jarata ɗo e Sénégal e ayi kanƴi foof temedere capannayyi kañƴi goni ɗo on jii koye nder Alibaba ko plateforme o woni ko Chine quoi sa alama waɗamo téléchargé par Play Store nata hen ƴeewa ay ɗum ɗo hunde ne weeɓi barke Allah ɗum ɗo sa naati hen aɗa wawi wonde millionnaire law billahi saɗa wowi marché o aɗa andi no codirta foof aɗa wawi dañde hen kalis ha heewa joni aɗon jii ɗo henne jarata ɗo ko 700 joni en jahat nder Alibaba jeewen no foti e nder Sénégal he ɗo no foti yimɓe jeeyata ɗum joni mi yaha Facebook waɗa ɗum recherche joni jeew produit o jeewen ɗo no foti jarata 4000 francs prix o 4000 francs on jeeni koye mon kam wona 4000 francs kam oɗon gandi 700 bénéfice gonɗo ɗo no heewi jeewen nadde hen on jii ko tego mo jiiɗen ɗo kañum jiiɗen e Alibaba he oɗo omo jiiɗen ɗo joni sen naati Alibaba kañum woni ɗo kañum woni e nder Alibaba he ayi kañum woni ɗo même modèle joni mbaɗe feere naton hen par ce que ɗum ɗo sa naati hen mbiɗa sikke hitande saɗa naati hen tan aɗa liggo hen tigui rigui ma heew hen kalis on calminama on juurama so tawi on pamani noon no sodirte après mbaɗon kam signe kalon ɗum e commentaire he mi ƴeewa so tawi mbiɗa wawi waɗana mon vidéo holno mbatton ha coɗen nder Alibaba on beltanama on juurama